ɗum yiite ɓe kuɓata saare man ɗum pompo ɓe kutinirta saare man debbo mo gaynako dow majum o accan ɗam rufa noon acca yiiteji ɗo kuɓɓi noon ɗum kam fof gaynako ha majum ngam kanko woni nder saare amana gorko bo hooci mo andamo sam wara hokka mo lakkileji saare muɗum pat o jogo meeɗa andugomo bo o jogo lakkileji o maɓɓita ha o yiɗi o huwa nden amana man ka o aynaka o aynan to gorko on wodi ndiyam to woodi yiite to woodi gawrium to woodi kala fi muɗum fuu kanko bo gaynante ha man dow maako woni e bo wadgo diina ha nder saare man ha ɓikkon goriko majum ɗum ɗo ɗum gaynante ha maako goɗɗo kuwanan ɗo ɓi adama o suka muɗum kanko bo jawdi man wadgo ndi ɓesdoro aynugondi huwa ɓe amana her maari ɗum gaynante ha maako to banni kala ɓi adama fuu o gaynako o tammi ƴamtego gaynante ha maako yawmal qiyama o jolni hadisawol man her babuwol hakkeji debbo dow gorko ko pameten ha magol mahallu shahidi kam wiigo gorko o gaynako nder saare maako nden ɓi adama ñamgo rewɓe maako yargo maɓɓe koltugal maɓɓe ɗum hunde on nde sharia yowimo ɗum bo fodde no o foti fodde bawɗe maako taw waɗa no yiɗi bo Allah kam andi no foti wa ashiruhunna bil ma'ruf jawmirawo wi Allah cenɗo andi no poɗɗa man ustugo no foti man ɗo yangita yimɓe saare mum mo giɗa fu nder bone gorko mo ɗon nder nema ta a yimo a yi goɗɗo marɗo nema saare maako bo talar no wayi ɗo Allah kam andi na no o foti o waɗi amma to noon ko ɓe mbaali ɓe ñalliri to o wala Allah andi wala hakke o mari hakke wala dow maako amma no o foti man ɗo kam kanjum man ɗum Allah cenɗo larata her maako dedei no o foti o waɗi kanjum kam timmi e to o wala bo Allah cenɗo andi o wala ɗum bo jawmirawo hakkatamo dow ɗon saare nelaɗo Allah bo walnode gude majum Allah cenɗo waɗi kanko wiyete ɓurɗo hakkilango saare muɗum to wala waɗi kam ɗo kam hakke man nangata ɓi adamajo gorko wa an abi hurairata radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmalu almu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum li nisaihim annabijo wi ɓurɗo worɓe mumini en pat imanako timmiditgo kanko woni gorko ɓurɗo worgo gikku bo he rewɓe muɗum ɓi adama o en tawan mo o boɗɗogal yaasi o jalan be yimɓe oɗon be maɓɓe boɗɗum amma nder saare kam na wala no o waɗi sam ngam saare nde ɗum yimɓe ɓe o yawi ɓe o wiyata ko o yiɗi o nuuɗa to nden gikku ɓi adamajo mbongu kam timmidingu kam to gikku mako mbongu ha rewɓe mako toon goɗɗo ɓe o mari o ikata ɓen man ɓe to o waɗi gikku mbongu o waɗi adilaku o waɗi hande gendal bongal nden kam annabijo wi sallallahu alih w sallam kanko ɓuuri wodgo gikku e kanko ɓuuri timmidirgo bo iman to kadi deɗiraɓe hadisol man faydan woɗɗingo gikku muɗum be rewɓe woɗɗingo ko wiyata ɓe wi'a ko yiɗi an kam ɗum goɗɗo ni wato korɗo nangoyaɗo wadda nder saare maako nde natti fu to yimo ɓernde mum tawi woodi ko tammi wigo ɗum hande bo sattu ɗum noon kallu ɗum noon man annabijo barroto gorko wata noon gendal maako be mo o teyi o waddi nder saare maako latta ɗum gendal be gikku mbongu annabijo alayhi salam gendal maako gikku mbongu be iyaluji maako hande ɗo oɗo huɗa o janngo ɗon o laɗum wala ha saare annabijo sallallahu alih w sallam nden gendal bongal man mahtoɗo gikku mbongu ngam hadisol abdullah ibn abbas o wi an innabii sallallahu alih w sallam qal khayrukum li ahli wa ana khayrukum li ahli ɓurɗo on kam ɓurɗo on ha koreji muɗum e min bo ɓurata on ha koreji am aicha ƴamama no ko annabijo huwata nder saare bo ha juɓirde ka oɗon wettina diina Allah nder saare bo ɗume o watta o wi nder saare man nde ɗo annabijo ɗo walla min ñotana min limce ɓikkonji amin o walla min kala kuugal nder saarewal ngal ɗo banna ɗum kanko annabijo sallallahu alih w sallam amma aicha wi to ɓe ceetini kam o warta ba o anda min kadi o dilla juɓirde to ni goɗɗo hani o latto ha nder saare makko wa an samrata bne jundubin radiallahu anhu qala rasulullah sallallahu alih w sallam inna almar'ata khuliqat min dila debbo ɗum o wi ɗum tagarama be beccal bo ko ɓuri leɗago ha magal dow magal kadi fayna qamta kasartaha ta wi a dartinan beccal ngewangal fa daari ha welkindagal ta ishbiha gurda be magal noon nden debbo ɗum ɗabi'a ɗon woni ha maako ɗabi'a lelago ɗabi'a maako o tagaɗo be lelande tagadi maako be lelande woni to goɗɗo wi ha dartinamo cirni kam yewamo yewgo man ɗum sergo kadi e to yiɗi bo nden kam ɓociramo seɗɗa seɗɗa hadisol man kongol umrata en kam debbo ɗum en ne an ɗum gaɗen diina ha majum gaɗen gikku mbongu ha majum amma be laabi lattiɗi koyɗi na be laabi lattiɗi yewgo ngam to ɓi adama o wi o yiyan o doola nden kam latti ɗum yewgo wa qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam istawsu binnisa'i khayran fa inna almar'ata khuliqat min dila wa inna awaja ma fi dila a'la
فإن ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء خيرا. النبي جوي غاستوتire do haala rewɓe ɗo yimɓe gastotira dow maɓɓe man hayru ngam o tagarama beccal leli ɗum ɓurɗum lelago bo dow magal yo debbo on o pat o leliɗo amma ɗemgal mako ɓurata lelago ɗemgal tan woni dow maako ɗabi'a man kangal ngam debbo man kam balmi ɗiɗi o mari o wala gongol balmi ɗiɗi yaago tati ɗo kanji o hokka goro kam na dokkaɗo kanko mari debbo on o woodi o waɗa ko yiɗi fuu amma debbo hokkaka ɗum debbo kam aran ko o mari kam o woodi ɗemgal fiigo o wawata amma ɗemgal ngal to o fii goɗɗo ɓe magal ndego hawoya ba tappaɗo ɓe jungo man noon to ɗum balmol ngol o mari o woodi balmol ɓandu mako ndun to woodi ko goɗɗo damrimo ɓandu mako ndun o falandu o haɗa ɗum bo ɗum balmol gongol o sarran goɗɗo ha wawata de'ugo nden o woodi balmol bo wurtago dilla tati man ɗi o woodi ɗi amma sharia yiɗa o hura ɗi taw waɗa ɗi yo nden ɗum wolwani worɓe bo ha muñango ɓe ha jiha man mana ha wonda be mako sam wala ko o watta kam non kam ɗum waɗata non kam heɓatako sha'iru wi ida kunta fi kulli l umuri mu'atiban sadiqaka lam talqa alladi la tu'atibu fa ish wahidan aw sil akhaka fa innahu muqarifu dhanbin marratan wa mujanibu ida anta lan tashrab miraran ala alqadha dha'imta wa ayu nnasi tasfu masharibu ومن ذا الذي تردى سجاياه كلها كفى المرء نبلا أن تعد معايبه شاعر وي فألتك هكذا هند أفلا nden kam to non gatta be sobajo ma hebatamo a felata kam nden ka hebata sobajo fa ish wahidan wur a goto non awsil akhaka de walla bo gonda be derɗa amma wodi zunubaji won aybe ji watta nyalde godde feere non o wi kadi ɗo holli ɗum o waɗi ɗum misal ha wondugo be debbo goɗɗo heɓatama wala aybe o boɗɗo wakkatire wonde feere aybe waɗan ha mako to ɗum waɗi man ko annabijo wasti gorko ha majum hakke debbo dow mako o muñan ɗum o dartina ɗum o waɗa ɗum dow lawol o waɗa bo be lawol man be hakkilo be hoyende wa an abi hurairata radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر وبتا جولدو وانا دebbo muɗum julɗo gaɗanomo woɗede ngam woodi gikkol o yikallugol walaw gikkuji seeɗa nane ma to warti aybeji goɗɗo ɓe limanɗi kam na alhamdulillah kanko woni mo wala aybe ɗum kanjum woni ha jutta wakkatiji gonɗen aybel pamarel ngel warta mangel ko nandi be muɗum nane ma to hunde man nde waɗi wakkati man kam nde nawoto goɗɗo ɓawo man o yafonde o dartina on majum holla ɗum aybe waɗi ngam jango talloro ha dow majum wa an muawiyata bni hayrata radiyallahu anhu qal qultu ya rasul allah ma haqqu zawjati ahadina aley o ƴami annabijo ban wo rewɓe ƴamannogo gorko o bo wari ƴami annabijo ya rasulallah ko woni hakke debbo amin dow amin to tagu te'i ɗum hakkeji debbo man kam ɗum ɗiye qala o wi an tat'amaha ida ta'imta ñamnamo to a ñaami hakke makko arana kam ñamnamo to a ñaami wa taksuha ida tasayta koltinamo bo ta holti wala tadribil wajha ta fiimo her yeeso wala tuqabbih ta hallinmo wala tahjur illa fil bayt ta taƴamo bo sey nder suudu makko nabijo limti hakkeji ɗiɗo kanji ɗi mawniraji asli man kam wadgo diina ha mako ngam lahira mako tabitanamo to nden ha duniyawinkeji bo ñamnugo mo ta a ñaami koltinamo ta a holti ta fiyamo her yeeso mako bo ta hallinmo bo to woodi ko feƴƴi a tikkananmo tikkanamo nder suudu ta famno yimɓe saare ka ɗo tikkanimo amma famtingo yimɓe saare walla nawliko en walla ɓiyiko en walla yimɓe saare noon on man ɗo ɗum aybe ngal saria yiɗa goɗɗo waɗa debbo muɗum fiigomo man bo nanema sey be dalila to fiyan man bo na piiɗe torroje ta ɗe mema yeeso bo ta hallinamo ɓira niijo o gaɗɗo niijo o ta o wiyamo noon majum to ɗo ndaren ma ponden ko annabijo wi sallllahu alih w sallam be no gendal nde telaji wayi en maayoɓe en tawoyanɓe allah en andi annabijo yettini sallllahu alih w sallam deɗeɗaɓe se darten yakiji meɗen ha majum en andi ko doggata duniya men ɗo woodi ko salato ha yeeso men rewɓe woodi ko garata cinkana en to ɗum irinɗi ɗin majum ko debbo warta sinkani yeebeego o sinkata o sinka yeebeego man haaji ɗi annabijo wi ñamnamo to a ñaami koltinamo to a holti hande ko nandi be ɗum ɗo hani gorko kañum bo ban debbo nane giɗen wuttudu muɗum o hakkillana wuttudu man debbo bo gorko bo sey laara nder iraɓe tawa yeebo ɗum
وعن عمرو بن الأحوص الجشمي رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع يقول النبي صلى الله عليه وسلم حجة الوداع بعد أن حمد الله وأثنى عليه وذكر ووعظ ثم قال ألا واستوصوا بالنساء خيرا فإنما هن عوان عندكم ليس تملكون منهن شيئا غير ذلك إلا أن يأتين بفاحشة مبينة فإن فعلن فهجروهن في المضاجع واضربوهن ضربا غير مبرح فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا فحقكم عليهن ألا يعطين فرشكم من تكرهون ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون ألا وحقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوتهن وطعامهن. النبي صلى الله عليه وسلم حجة الوداع hijjore nde o hijjino o jaɓɓiti julɗe bo ha maare man ɗon o waɗi khutba maako o wi gassotire dow haala rewɓe aynugo ɓe jogo ɓe hormina ɓe nde hooci ɓe ha celaji babira e maɓɓe faaboyoɓe ha muɗum ɗum woni istiwsa'ul khayre majum ɗo hokkugo ɓe hakkeji maɓɓe majum ngam rewɓe ɓe nandi ban dahaɓe her mon bamaraɓe on ngala bo se kanjum majum her maɓɓe to ɓe gaɗayi kalluɗum to ɓe gaɗi hunde lattinde ayibere nda lawol ko gatton ngasoɗon ɓe tawon debbo to waɗi ayibe zamanu ka fo aɗo waso mo kollamo hunde nde nde woɗayi nda ni Allah wi ni annabijo wi nannamo dedei wasude hunde man to ɗum sali egga ha wasu man ɗo jaaha marata tokkika mana ɓernango mo taƴoɗamo ha o faama ngam ko o watte ɗo ngam majum taƴiɗamo to o lorake wooɗi to o loraki ɗum yetto fiigo mo piiɗe dedeyaje na musɓanɗe na jijanɗe na ɗe yeeso bo to ɗum ɗo man ɗum waɗi noon to ɗum nafayi nden bo ɗum yetto yimɓe ma ko gadda sulhoɓe bolwana hakkude gorko man ɓe debbo man nden annabijo wi alanane paame inna lakum ala nisaikum haqqan onon on goodi dow rewɓe moɗon hakkeji onon worɓe e noon onon rewɓe bo ɓe goodi hakkeji dow moɗon fa haqqukum alayhinna hakke mon dow maɓɓe kam ta ɓe jabna be itte mon mo gayɗon wadda goɗɗo ha nder suudu mum saare gorum ha nder suudu nden bo ha yettina dow be itte muɗum ta gaɗe ɗum wala yadanna fi buyutikum liman takrahun tata bo ndugane hande ha cuuɗi mon ɓen ɓe gayɗon ɗum bo ta ɗum waɗa nden hakke ni rewɓe majum dow moɗon bo an tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa ta'amihin mbo'inon her koltugal maɓɓe ɓe ñamdu maɓɓe gorko on Allah tammi ƴamgo mo no o jogori debbo man her sani koltugal muɗum ɓe sani ñamdu mum debbo bo ƴameteɗo her ko nanɗen annabijo wolwani ɗo sallllahu alayhi wa sallam to ɗo derɗiraɓe ɗum hakkeji dedei ɗi debbo hakkilanta wakere gorum e jangi ɗi hakkeji ɗi bo gorko kanko bo o lartan ɗino o wondi ɓe maji ha hakkude maako ɓe debbo maako innu wiyan ha duniya ɗo ko yaaliyam rewɓe buutu to o dilli mi wadda goɗɗo aɗon wadda dillira amma dargal ka tammaki dillirgo waroyan dargal Allah tan mi ƴamgo ɗum wadgo ɓe ko yiɗi waɗa no yiɗi wi'a no yiɗi ngam o dillan goɗɗo bo wara ɗum kam ha duniya kam goɗɗo nuɗan dow majum o waɗan ko o yiɗi man ba o wi amma ɗum hunde windande annabijo wino ɗum o waɗay ɗum to o waɗa no o yiɗi limgal ɓe o waɗi man kanjum o tammi tawgo yawmal qiyama yeeso Allah ceniɗo wa an abi hurairata radiyallahu an أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كانت عنده امرأتان فلم يعدل بينهما جاء يوم القيامة وشقه ساقط راه الترمذي أبو هريرة في اللي النبي جوي صلى الله عليه وسلم كومو يماري رو بجدو ولا بكبوري يدو ياغو تاتو نايو بكو شريعة هوكين تو قد وودي ني كبوري غوتو أما أدلاي هكو نما بيبو وراي أدلاكو وهكا أو ودوا أو inna lillahi wa inna ilayhi raji'un o waɗan irin banni man ɗo yawmal qiyama o waran wuttudu ma ko woru kam ɗo do'i ha lesdi annabijo wi sallallahu alaihi wasallam to darngal fu to yimo hettan mo nda oɗo onno zambo debbo mako goto o waɗa o hokka o ɗawa o ngam ha duniya kam ba mbiɗen nane o nuɗan an andi waɗno giɗɗa fu mi hokkimo to inno waɗan ɗum ngam wala kulol mako o mijatako debbo o mijatako yimɓe muɗum amma kadi darngal kam duniya fattami famtugo mo kanko o gorko mo wala adilako ha duniya debbo mako ɗonno oya bo debbo mako o hokka o holtina ɗum o ɗawa o waɗana o ɗawa o kala hunde fo o hokkano o ɗawa o darngal o tammi yiidugo ɓe ko o watta man
toskare man bonde hatta Allah be mako tan inde dargal pat yi'an mo andi mo aybi mako do duniya. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaksim fa ya'dil. Annabi je don senda balande walla bo senda ko sendata fu o addila bo kalkal o fonda dow majum bo fu annabi jo wi'a allahumma hada qasami fima amlik fala talumni fima tamlik wala amlik. Allah am min kam mi sendi ko mbawmi mi fondi bo kalkal to ɗum koltal to ɗum ñamdu to ɗum balanɗe gorko wawan fondugo ɗum kalkal e Allah am jawmam mi fondi ɗum ban ko umruɗami. Ya Allah am ya jawmam ta feloyam ñande dargal her ko marɗami maray. Na woodi ko wawata fondego rewɓe ɓen innu maranɓe ɓe feere feere en o nde weeti fu mettinan ɓi adama ɓernde o bo nde weeti fu welnan goɗɗo ɓernde o ɗo banno hani wongo woni o bo wonayi noon to ɓernde goɗɗo miilotogal ɓoyaman doole ɓernde nde kam goɗɗo marayde kanjum annabijo wiyata Allah am min kam mi waɗi ko mbawmi kam mi fondi her ko larani ñamdu ko larani koltal ko larani jonde ko larani hande balaɗɗe mi fondi ɗum e Allah am komi marayi bawɗe mum ɓernde kam her jungo ma woni ta nangiram ya rabbi her majum kanjum majum. Dani kadi annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗo hula hakke debbo yawmal qiyama to dariɗen enen annabijo ɗo hula ɗum oɗo toro Allah am tan nangram hakke rewɓe am yawmal qiyama. Goɗɗo bo fondira waɗa watto ha ɗum warta ɗum al'ada mako noon diga suɗi ha ɗum warta banguɗum fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. hani tubanen Allah ha majum na ɗum hulgo rewɓe mum ɗum hulgo jawmirawo ɓe hulango hoore muɗum yangada yawmal qiyama. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المقسطين عند الله على منابر من نور عن يمين الرحمن وكلتا يديه يمين الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا رواه مسلم وغيره. حديث نقول ngol seyniri ɓen adiloɓe hakkude rewɓe muɗum. Annabi jowi sallallahu alaihi wasallam adiloɓe waɗanɓe adilaku ñande dargal ɓe keɓan mimbar haaɗi laamu her ton derɗiraɓe dargal ɗum en nanɓe dey noyi dargal wayi derɗiraɓe ɓiɓɓe adama en daro nangue wartire bana de 1000 dow ko'e muɗum nangue man ngenge dolla dow maɓɓe ngandi ɗon fakkito ɗum ɗon efto yofto jawmirawo cenɗo wata nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna adaballahi shadid. Jiya yimɓe ɓe wuykuɓe amaɓe guyka Allah cenɗo ɓe jarayi yangade on sati ha dow maɓɓe ɗo wonte dargal duuɓi ujune 50 dargal man nduuɓu filta cika temere cika ujunere ujune 10 ujune 20 50 alsana ɓiɓɓe adama en dari innu fonda darago ha nangue dabbude ɗo ñalde o larale ñalde ni diga fajira o daro ha nangue muta oɗo dari ha ɗon o faama ko nge watta mo to nangue dargal man ngue banni duuɓi ujune 50 yimɓe tan mi darago ngulenga ɗon moɗi yimɓe goɗɗo ha kolɓule mum fodde zunuba goɗɗo ha koppi mum goɗɗo haddorde goɗɗo wiɓɓere goɗɗo loyɗe mum goɗɗo woɓa tuta goɗɗo ɗon muttude ngulenga muɗum ñande man nde ha duniya ɗo worɓe marɓe adilaku jogorto rewɓe muɗum ɓe adilaku laamu mum ɓe adilaku e hani addilego fu ɓe addilan ɓen man ɓe Allah hokka ɓe mimbar ɗo bana wato ko liman wa'oto dow muɗum khutba ha jum'aje ɗo en ɗon giya liman en ɗon mari pelle e mba'oto ɓe jooɗo yimɓe pat ɗon giyaɓe ngam wolde maɓɓe yetto ha yimɓe yoɓe keɓan mimbar kala goɗɗo goto fu addilowo ha rewɓe mum ɗo kanko o woodi mimbar wato laamu korowal ñande dargal o mari mimbar bo mo annora jawmirawo waɗantamo o wona ha muɗum ɓe gona bo ha ñaamo jawmirawo azza wa jal Allah cenɗo o fuma ko o ñaamo mana wuttudu ñamru al arshi Allah cenɗo ɗon ɓe gonata addilanɓe ha laamujum he kiitaji mum to ɓe lamɓe ha rewɓe maɓɓe to ɓe hande ɓe teeɓe be kala ko ɓe kettina ha muɗum fuu ban oyato mo wala adilaku dokkowo debbo muɗum o ko yiɗi ɗawa o en nanɓe kanko kam to wari dargal mimbar ma o kam na wuttudu ma ko woru eeso ɗon dasa lesdi kanko mo kanjum o heɓanno yo oɗo gaɗowo adilaku bo mimbar annora o tawi margo yowmal qiyama o joƴine dow mimbar man inde ko Allah tagi pat andi ɗum goɗɗo adilowo ha dow duniya muɗum banni gorko hanni laato ɗo woni no sharia wi gaɗen na tokkita no giɗaɗe muɗum o dangayjo o bo te'aɗo na banni sharia wi ɗo na no sharia wiyata goɗɗo yiɗa ɗiɗo waña goto ɗum inde ko waɗete dow duniya ɗo kam pat deɗiraɓe na ɗum talimul islam na noon silama kam wiyata silama kam yiɗi keɓen mimbarji ɗiɗɗin addilen to ɗiɗo marɗen to tato to nayo dedei ko sharia dunni man ɗo no goɗɗo mari nder majum fuu latto o adilijo ha majum
ɓaawo adilako bo hula ba annabijo hulanno ni adilako annabijo ngungun sallllahu alayhi wa sallam nden annabijo ɗo hula ha maagu allah am ta nanngam o wiyata her komi wala bawɗe muɗum an abi hurayrata radiallahu anhu qala rasulullah sallllahu alayhi wa sallama annabijo wi dinarun anfaktahu fi sabilillah wa dinarun anfaktahu fi raqaba wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarun anfaktahu ala halik أعظمها أجرا الذي أنفقت ولا هلك رواه مسلم النبي جوي صلى الله عليه وسلم سلير دكار كدادم هر لاول الله سلير دكار كدادم هر ويمدين غجيادو ndebo kalkuɗa ɗum sadaka dow miskinijo ndebo dokkuɗa nafaka dow yimɓe ma ha saare ma ɓe ñaami ɓurande mbar jaari kam pat nde dokkuɗa saare ma ñaami عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عرض علي أول ثلاثة يدخلون الجنة وأول ثلاثة يدخلون النار فأما أول ثلاثة يدخلون الجنة فالشهيد وعبد مملوك أحسن عبادة ربي ونسها لسيدي وعفيف متعفف ذو إيال وأول ثلاثة يدخلون النار فأمير مسلط وذو أثر من مال لا يؤدي حق الله في ماله وفقير فخور رواه ابن خزيمة أبو هريرة دير إذا بكانكو بو في اللي الحديث ونقول له النبي جو ويتاتو أرتن بنستغو الجنة الله وات اندر مقبي يا رب العالمين إن شافوا الله شنيدو اتاتو بو أرتن بنستغو يت الله رين إن حسنن يا رب العالمين تاتو أرتن بنستغو الجنة بيدو النبي جو وي شهيد ما يدو هاكونو في سبيل الله بي آدم جو جولدو أو ورتاكي أو هوني غام الله ها يونكي ماكو رفي أرد نستغو الجنة ندين عبد المملوك maccuɗo bo maraɗo amma o jaɓi marego man ɗo ngam ɗowanago allah ceniɗo o wo'ini dewal jawmi ko o nasiyanake bo jagorɗo ma ko marɗo mo o bo nder aran e nastugo aljanna wa afifun mutaaffif goɗɗo laafuɗo nangtiɗo o laafuɗo be ɓilla no foti pat oɗon nangti amma be iyaluji bo ɗon ñamna iyaluji mako o habda ngal o huwata pat o ñamna iyaluji mako ngam jogago iyaluji mako ha duniya ɗo kanjum waɗi o wona nder aran e nastugo aljanna artan ɓe nastugo yiite bo annabijo tindini o wi laamɗo lattiɗo jabbarinkejo jawmu jawdi mo watta hakke allah ha maari ɓe talakajo mawnitiɗo ɓeɗo tato kamɓe woni artan ɓe nastugo ha nder yiite jahannama allah ren en ya rabbal alamin to ɗum hadisiji colnuɗi dow haala ñamnugo saare muɗum hande ɗo ɓi adama ɗo sinka yimɓe mako o sinkanan ɗum yaasi o sinkan saare am nde ɓilliyam ɗum debbo on o yima on daamiyam o manama on laara ñamnugo ɓe ɗo ba ɗum hunde on nde asar amma bo nanu sharia kam waɗi alhaali ñamnowo kam allah ceniɗo wa ma min dabbatin fil ard illa allahi rizquha an kam dede fodde iyaluji ma ɗo non jawɓirawo waddante ko ñamna to dede majum keɓata ko ñamna nden ñamnira iyaluji man ɗo ɓe ɓernde feccide ngam en nanɓe e gatta laabi hayru kam pat sulere nde ñamɗa iyaluji ma kayre ɓuuri mbar jaari ha jawmirawo subhanahu wa taala عن المقدام ابن معدي كرب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أدمت نفسك فهو لك صدقة كن يمنع هورما ولا إيالوجي صدقة وما أدمت ولدك فهو لك صدقة كن يمنع بيا صدقة وما أدمت زوجتك فهو لك صدقة كن يمنع دب ما أدبر صدقة وما أدمت خادمك فهو لك صدقة كن يمنع جغان تودو من جساري ɗum sadaka to aljanna men no tammi fodgoto en ɗo ñamna iyaluji goɗɗo mara yimɓe no gas goɗɗo mara yimɓe tato goɗɗo mara yimɓe joo o ñamna ɓe fajira o ñamna ɓe jemma ɗum ɗo kala nde o heɓi pat o waddanayi ɓe ñaama oɗon bo waɗi anniya ma ko labka ngam allah ceniɗo o remoya o torro o huwa o yaha jahale min mbar jaari ma ko foti yawmal qiyama nden na en ɗon gaɗa ɗum ɗo en ñamaɓe enen ka en yarɓe bone lana noon ɗum sadakaji men ɗi tammitiɗen tawgo ha jawmirawo subhanahu wa taala عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوما لأصحابه تصدقوا فقال رجل يا رسول الله عندي دينار لأن بيجي أمري قد صدقة غوركو وي مي ود دينار رسوليره o winde nafkunde dow hoore ma o mi woodi wonde o hokkunde debbo ma ñamdu debbo ma mi woodi wonde o wande dow ɓiya mi woodi wonde o hokkunde jaggantoɗo ma nden o wi mi woodi wonde o jitta kam lar ha giɗɗa fu kadi lar ha giɗɗa fu gaɗande nden o artir hollugo mo
hoore ma jogoɗa ɗum, jogoɗa ɓiya, jogoɗa debbo ma, jogoɗa mo gonduɗa nder saare maɗa bo. nden annabijo woytayi wiigo en deɗiraɓe no goneten ha habgo waɗa nder saare meɗen ɗo, wata ɗum saare ñamde yari fodde bawɗe ɗe jawmirawo azza wa jalla fondi en. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المعونة تأتي من الله على قدر المعونة، إن المعونة تأتي من الله على قدر المعونة، وإن الصبر يأتي من الله على قدر البلاء. رواه البزار. أبو هريرة رضي الله تعالى عنه النبي جوي صلى الله عليه وسلم بلل الله دكال الله ورها دو بي آدم فدكو نعمة ويرنا لا بني ان كدي كو النبي جوي صلى الله عليه وسلم no Allah wallirta goɗɗo deedey ko o mari yeeso maako fi'lan bo sadaqa rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabijo gomɗi ɓi adama kam hakkille maako wiyamo iyaluji am ɗi ɓilliyam sam ase ngam maji ma Allah riskete ɓe darata ɓeɗo ɓilli maɗa aɗo daame aɗo sinka ɓe jemma ɓe nangue ɗo ko keɓata man ngam maɓɓe keɓata ɗum ko no famreten ɗum ɓurɓe margo risque uji kam kamɓe ɓuuri margo ko woni dow maɓɓe bo tawen goɗɗo to en nani rewɓe mako kaza ɓikkon kaza saaro mako en yimɓeji ko o jogi tawen o woodi ko o jogoro ɗum bo Allah watta ɗum ni sey goɗɗo man ɗo woodi no o jogoroɓe to goɗɗo ko woni dow ɗon loro ɓaawo tawen maral makko bo ɗo waɗa ɓaawo ha ɗum warta goɗɗo mo wala sey hoore mum o wawata ñamnugo hoore makko kanko kam debbo o wala ɓinguel o wala amma sey marɗo debbo ɓe ɓikkon jur to safti toggore muɗum hokkamo kanko o ɓorno sey to safti ittanamo o yetta ɗum sey to defi ñaami ɓe ɓikkon mo o ñaama o yetta ɗum ɗo Allah cinɗo timmini famnugo hen ɗum inna al maunata ala qadri al mauna ballal Allah ceniɗo deydey fodde ko dongal woni dow ɓi adamajo nden ñamnugo ɓe gonduɗen ɗo ta cinken ma ɗum en jogoro ɗum be ihlas ngam Allah ceniɗo ngam ɗum hakke maɓɓe amma kam en ɗon mbiya derɗiraɓe ɓi adama umraka o salano o foti fodde bawɗe mako Allah cenɗo andi to o waɗi adilaku o jogorake saare mako no o foti Allah andi a o ɓilli nde amma Allah andi o woodi ɓura noon ɗum bo Allah cenɗo andi yo adilaku jawmirawo yiɗi ɓi adama huwa fodde no Allah hewtini ɗum ha dow duniya o wala takallufu o sala fodde bawɗe mako روي عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أول ما يوضع في ميزان العبد نفقة على أهله أرانكو الله تمي ودقو هذا ميزان بي آدماجو قال معاملات قال ديوي كم نجول أما قال معاملات كودل كم أرانكو الله تمي ودقو جريرا بها ميزان بي آدم يوم القيامة ko o ñamni do yimɓe ko o ñamni saare maako ko o ñamni ɓiɓɓe maako ɓiɓɓe derɗi ko en ande wonɓe dow maako ni no o jogori ɓe ɗo mbar jaari maako man arta joɗago dow kile makko yawmal qiyama kayri man ndin o tammi seyorago ngam o ñamni ɓe no ha duniya kanko bo jawmirawo azza wa jalla warje mo ɗum ha lahira an amr ibn umayyah radiyallahu an قال مر عثمان بن عفان أو عبد الرحمن بن عوف بمرط واستغلاه goto caka ɗiɗo ɗo ko Usman ibn Affan ko Abdurrahman ibn Auf o yaali wurre o ƴami coggumare e mbimo kaza o winde saɗi o saali coggumare naawi to nde naawi o saali ɗo si fa marra bi ala Amr ibn Umayya fashtarahu fakasahu Amr ibn Umayya bo nde o yaaloyi ɗum be maare soodi nde be saggo maare fu wurre man nde wonde soodi nde hokkinde debbo muɗum wiyete Sukhaylata bintu Ubayda ibn al-Harith Sukhaylatu man o te'anno ɗum o soodi wurre sadde goo o hokkoyi ɗum fa marra bi Usman aw Abdurrahman nden Usman goo lori yaaloyimo fa qala ma faala al mirt o wi noyi wurre goo waɗi nde jalnomi goo mo soodi nde coɗɗago no gaɗɗa nde o wimo Amru wi tasaddaqtu bi ala Sukhayla binti Ubayda nami hokkinde sadaka dow Sukhayla debbo ma ko o wi mi soodi wurre man wonde nde ɗo mi hokkinde Sukhaylatu sadaka sahabo en ni pamno kañum enen bo Allah famno en banni man kamɓe kam ni ɓe paami ha ɗo kanjum ɗum woni ko ɓe paami to innu famri ɗum ni kam mbar jaari muɗum gasi o soodi wurre nde goɗɗo nawni kañum oɗo jogi ko soodira o wari o soodi laaru bo bolirgol ngol o wi an ka wurre sadde go an soodi o min soodi no gaɗɗa nde o mi hokkinde Sukhaylatu debbo am sadaka kanko oɗo faami holtingo debbo ɗo ɗum sadaka ko tammi tawgo yawmal qiyama o faamayi ɓinguel wurto e mbiyana convocation o waddaniyam oɗo ka oɗon laara ɗum sooji en gondi nder saare mako man toon
ɓe neli bo convocation waɗa ƴama kusel ha mako sahabojo kana famani noon kañum kam faami woodi yimɓe gon nder saare mako jeyaɓe Allah to ñamni ɓe ɗo ɗum sadaka to holtine bo ɗum sadaka enen bo ummatore annabijo sallallah alih sallam kabden paamen haqiqaji man bana ni ɗum yimɓe on Allah moƴƴata ɗum goɗɗo mo Allah yiɗa marata iyaluji a saare muɗum o kam ni to ɓi adama o wala iyaluji o wala bo darja ɗo duniya bo ndaare ɗum moyjo on o wala iyalu ko ɓe arta ɓe ƴam fo ɓe debbo won mo ñamtana o wala mo ñamta to timmi ɓe jurñino ɓe andi wala no foti ɓe andi wala debbo wala ɓe jeeɗake ɗo wato timmi ɓe gaɗi no foti majum bonin noon yo kat ɗum ɗo en kakkilano ɗum derɗiraɓe ɗum taalimul islam enen bo en canjo faamu en canjo boliɗe foti goɗɗo kam ɗon ñamna saare amma ɗo wolwa bo on daamiyam on ɓilli on kaɗiyam dabare ɗum Allah tawi no wiya ɗum to a woodi gaɗa fodde bawɗe ma fodde no Allah fondima amma bo limtora ɗum mbar jarima sadaka yawmal qiyama dani saare nde yimɓe man mbiyata Allah wat barka ɓe momin gondi ɓeɗum deƴƴiti ha nder maare no Allah jogoto saare majum feere وروي عن الإرباد بن سارية رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الرجل إذا سقى امرأته من الماء أجره قال فأتيتها فسقيتها وحدثت بما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابة إن فامي مسين الله فامنو إن أودو صحابة جويت إرباد بن سارية ووي سمعت رسول الله منني النبي جدن ويا تغوركو يري دبو مودum ndiyam o heban bar jari ndiyam man o nani hadisa wal man do o ummi diga ha o jodi o nani gol o warti ha saare mako o yidi ndiyam o yarni debbo mako man to dam codete dam to o waddi dam diga yaasi ha bundu debbo majum o wari de debbo yari dam o wi ko ngarumi dum do mi nani annabi jowi sallallahu alaihi wasallama ko mo yarni debbo mudum ndiyam Allah cen dokkar bar jari mi yarni ma ngam e bar jari majum enen bo pamen dum banni becinen do iyaluji men ta ɓillen ɓe taɓe wona ɓe huɗeteɓe noon ɓe ɓillaɓe noon taɗum wona noon ngam enen bo en ko saabu en pamno man ɗo kanjum man ɗum hani paamen wa an abi hurayrata radiallahu an anna annabiya sallllahu alayhi wa sallam qal ma min yawmin yusbihu alibadu fihi illa malakani yanzilan annabi joyi wala ñalande weetata sey Allah jippina malaika en ɗiɗo ɓe ngara ɓe gaɗa du'aji o waɗa du'a ɓawo du'a man ɓe dilla du'a malaikaji mo lortatake o to waɗi du'a ƴeŋta sey janngo o bo to waɗi man ƴeŋta sey janngo fa yaqulu ahaduhuma goto maɓɓe wiya her du'a mum allahumma aadi munfiqan khalafan Allah am nafrowo hunde mum ñamna yarna ko faabi Allah am lutinan mo malaikaji on wirno sey janngo fayin o bo wiya Allah am ɗawɗo jogiti allahumma aadi mumsikan talafan jogitiɗo hunde om ɗawi nde ɗon o ñamnata o yarnata on bo watti fere do hunde muɗum kadi tawen ni noon ɗum wayi ngam malaika en ɗon gaɗa du'a tum oɗo tawa saare mum ɗon ñaama ɗon deƴƴi Allah ɗo waddanaɓe ko e ñaama oɗo bo ɗon ɗawi ɗon ɓonditi ɗon aybi ko mari man yata yeeso man noon to ɗo fu deɗiraɓe ɗum hadiseji ko hollata en mbar jaari ɓe hayru julɗo daro faabo saare muɗum ñamnaɓe bo her halal ñamnaɓe bo deedi fodde mum wala fantede her man fodde no o foti عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت النبي جوي هي نيدو ذنوبا كو تامي تورغو الله يوم القيامة يباغو بي ورنتا rewɓe ma ɓiɓɓe ma ko nandi ɓi adama o yeebo ɗum ɓe anniya noon ɓe mbeele ɓe ndefata ɓe ɗon natti alhaali bo o dokkaɗe no jogoroɓe annabi jowi heƴimo zunuba ka o yara yawmal qiyama taw ɓesda hakke goɗɗo feere kaw kam ɗoni saare makko nden nde tammi heygomo yande dargal e bo deɗiraɓe Allah on ceedowo dow majum ngam saria ka wi goɗɗo jogo fodde bawɗe mum no marɗa man Allah andi ko gatta man Allah andi to nden to wi'ama Allah on ceedowo dow goɗɗo nden kam kugal mako semara adilako وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله سائر كل راع أما استرعاه حفظ أم ضيع جومرا وتم جامغو غاينا كو فاتكر كو دورنا e o ayni hunde man be o yebi nde fu jawmirawo azza wa jalla tammi ƴamgo mo dow majum e to Allah ceno ƴamimo bo derɗiraɓe ɗum wiyete wato adilijo ceedowo ƴamimo e wala bo dabare no o tammi hisrugo dow majum to kadi derɗiraɓe fodde ko darɗen ɗo ummatore men ɗon mari masakilji ɗuɗɗi ngam maji man ƴongti mawdu'u nga nga wolwe nder julɓe
nde Allah ɗon hawta en jur worɓe ɗon rewɓe ɗon ɗum imana ko hotta yimɓe en giɗi kocen kala hunde pat noyi Allah wi gonen be maare e noyi boniraɗo Allah sallallah alih w sallama o wi gonen be maare. amma nder mashakilji ijtimaiya ɗi marɗen kam fuu wala muskila ɓurata mawnugo bana caklugol haala calaje ɗo, ngam ɗum haɗi ummatore pat nango belɗum. debbo te'aɗo belɗum wala, gorko teɗomo belɗum wala, leñol gorko man belɗum wala, leñol debbo on bo belɗum wala. ɗum hunde toftiri noon ngam yofgo ko Allah wi her sanitegal be yofgo bo ko annabijo wi sallallahu alayhi wa sallam. to nden derɗiraɓe en giɗi irin banni man ɗum wolwe dow ummatore julɓe ngam ɓiɓɓe adama en paama taalimul islam ko islam andinta goɗɗo hano o jogorto iyaluji mako, hano o wondata debbo man ma en nani dedei noyi debbo hani o wona. to kadi en ɗottoro Allah cinɗo ɓe bawɗe mum o fonda en pat worɓe ɓe rewɓe fuloranago ko Allah cinɗo wi be ko annabijo wi sallallahu alayhi wa sallam. to jonta derɗiraɓe ha wakkere worɓe muskilaji ɓe ɗon jiida be muɗum masine. ɓe te'a debbo on wattade de ko Allah cinɗo be ko annabijo ɗo wi. debbo wurtuto nde yiɗi daro ha yolde noon wolwa be mo yiɗi nattina mo yiɗi hande ɓe kowa goɓɓingel inde kalluɗo wuro ɗo ka fuya nasta saare man noon yiɗi sali bo sey ɗum waɗa ɗum fu ɗum torraji ɗi hani walo en canja ɗi. to dede ko ni watta wakkere worɓe majum ɓe nana nawɗum ɗo ɗum man ɗum hani debbo o sanja ɗum, walo en maako mballamo dow o sanja, na ngam to o wurtake heɓata gorko la, ngam to o wurtake duniya o heɓa ha lahira belɗum. ɗo woni no faye majum. nonnoon wakkere debbo bo debbo ɗum jonta ɗum hunde yarnade bone, hunde on nde yettinaka no foti, wasnu maako nga Allah etatamo ɗo o etaka noon man ha dow duniya. ban ko mbiɗen nane derɗiraɓe ɓi adama ko to Allah cenɗo accannomo o andi o waɗay boɗɗum. hidde ko ɓi adama te'aɗo to o howan to o te'an mawɗo fuu na o laaran o yiyan goɗɗo jogaɗo boɗɗum ɗon nder koltugal bongal, ɗon nder ɓandu wondu, ɗon weltina saare baba mum ñaama yara o laara on man ngam ɗiɗɗin man goni ham o te'a ɗum. goɗɗo yiɗi te goni o laara goɗɗo nattuɗo wala no o te'ana en meeɗa yigo ɗum, o laaranni jogaɗo o te'a. to nden kanko bo to o hooci hunde nde ɗo o yaha o yeebo nde weele nde natta ha ɗum warta na ɗum mayɗo na ɗum jetta nder saare makko. ɗum nder ayibeji masine gaɗanɗi. nder majum ɗo deɗiraɓe ɗo sinke masine rammiɗitgo hakkeji rewɓe majum dokkatake, ɗi worɓe bo dokkatake. hakke gorko dow debbo muɗum en nani deɗiraɓe debbo on ɗowanamo her kala ko umri ɓe ko haɗi pat to o lutay sharia Allah ceniɗo. moy wi ɗum goriko to o nangto noon timmi. umrowo on umri o ɓaawo Allah kam goriko majum on woni umrowo mo o ɗowtano ɗum. tata bo nastina ha saare mum ɗo ɓe yerdaki, o ayna kuje muɗum bo ko mari, o ayna o ne'a ɓikkon muɗum bo dow diina. gorko bo hakkeji man kañum bo banni o waɗa diina ha debbo on be ɓiɓɓeji maako, o ñamna e bo fodde bawɗe ɗe Allah yettinimo, taw o ñamnira e bo dow o doolaɗo o mettaɗo bal kanko ɗo oɗo seyi ko o ñamnata e man ɗo ɗum mbar jaari maako o tammi oɗon tammi mimbar nga tawmira jawmirawo tammi jo'ingomo dow muɗum yawmal qiyama amamal khala'i yeeso tagale fuu. to nder hakkeji on majum deɗiraɓe dede holtingo ɗum jo'ingo ɗum ha nokkuje leɓananɗe ɗum. amma jonte derɗiraɓe kala en fuu ɗo en andi ko rewɓe giidata. ɓe ɗon giida derɗiraɓe caɗele bo ɗuɗɗe masine. yeebare kam fuɗɗa diga dow hoore debbo man ɗon. ɓurna rewɓe kam fuu nder mbidu nder torra ɗo ɓe gonata. e to noon gorko man jawmirawo waɗi na wala felore ha duniya ɓe lahira fuu. Allah on waɗi wooda, to wooda waɗi saare annabijo ɓurɗo addilgo man walduɓe ngude ñalliri ɗo ha ɗum faɓɓi, na ɗum yeɓare woni her ɗon. amma ɓi adama jonta derɗiraɓe kanko o mara debbo maako nde zamanu ɗo yaha sanjago goɗɗo jonta yehi ni ɓi adamajo ha jottama o ñamgo ñiri saare maako ɗo yiyana ɗum hunde sam. saare kam o heɓa ko o sukkirta wolde o wadda o neltira no ɗum foti fuu. kanko bo andi ha ɓe defata ñiri ɓe pat o andi wayne ni ñiri wayi wayne ni ndin wayi o ɗaɓɓitagal toon o sufta bo ko o yiɗi o ñamoya. saare maako bo o sukki wolde minel day on na o neldi o dede no ɗum foti fu ɗum wa'a noon. amma kanko yimɓe ɗum jiyamo o yaha o jooɗo ha pellel gongel o ñaama. to o ñaami o timmini o laara ha gulowo bo woni ƴakkoya o watta saare maako. ɗum muskilawol hakku ɗo kam debbo diga kanko feere maako noon o yiida ɗum.
ngam ɗum ñawuji giɗɗen hurgugo derɗiraɓe ngam man waɗi mbiyeten ɗum waaɗi kanjum geɗeten to ɗum wi'aka ba ɗum wayi ɗo ɓi adama heɓata hurgu ha majum. Nden to debbo o dañoyi masiboji man ngara jowo dow maako. Gorko yo min wima dañana goɗɗo lebbi 12 sabu e dokkata ɗum. Jonta ɗo ngakkata nano o andi lebbi 10 dokkay sabul. Debbo man wurtata ko sharia wino, toroytako, watta bononda, ɗon nder saare maako bo, amma kanko anda no ɓiyi ko lotirante lebbi 12. An andi toon a damiyam. Debbo man to yiɗi loota sey ta loota. To ɓinguel wurtake ɓe salte o telɓo wiya dada mon o kallo o ndusujo. Na ɗum hunde waɗande ɗum muskila on ngol debbo jontaji wondi ha nder ummatore. To hunde man nde derɗiraɓe dikka ndaren nde ponden be misanu shar'i, ponden ɗum be misan shari'a, koytinanen ɓe ɓilla ka ɓe gondi ka. Cinkuleji man ɗuuɗi masin, ummatoji ɗon mari mu'anat, jogoroɗen ɓe fodde no Allah yettini en. Goɗɗo salta ko bawɗe ɗum kam en ɗo mbiya ɗum. Nden o ñawa ɓii ko ñawa ɗum bo muskila on wara tullita. O ñawa warta o gebaɗo ndeggo se saaro en mako man ngara kurga mo to o yamɗiti aɗo tawi mo fayin. Ɓii ko ñawa ko watta fo waɗa ɗo na haalam onon andi. Ɗum ɓilla ndego yimɓe mako garta jogago kamilen sani mako ɓe ɓii ko en fof. Wakkatiyel gongel kam ñamnugo o ñamnata se to ɓe ɗaɓɓitanima ɓe ñamna. Nder muskilaji mana debbo on ɗo ɓurta nebgo dede ko o ɓuranno enɗago bo go oɗo ɓurta yarnugo mo bone masibo. Ɓingel jangan arabiya man ko Allah cenɗo umri en janginen jangirde duniyawinkere nde o andirta ngendam mako ɗo baba maju wala ko yaari ɗum kanko Allah tammino ƴamgo o wi an andi toon dada man sora kukon mum janginira sora ɗum ɗo yerɓa ɗum ɗo ummatoji ɗon giida ɗum veɗiraɓe calaje jurlatti ngodi banni man ha muɗum ko waɗi bolweten ɗum ngam tan jottuɗen dargal be majum. Allah tubnu en diga duniya ɗo ɗon worɓe ma paama ɗum gona banno Allah cenɗo wi debbo bo faama. To en ko itno mas'uliya men ɗo da Allah bo feccinananno en. Kala jonta bo jogitiɓe gaɗan ko Allah wiman kam pat Allah ngakkinayi ɓe. Na yimɓe yeɓi ɓe calaje ɓuri riskugo go ɓen kam na ɗo kaɓa noon jogiɓe boɗɗum man ɓen woni ɓurɓe fecare bo ɓe ɗum jogi ɓikkonji maɓɓe ɓe andi ɗum kamɓe dañi ɓe kalison maɓɓe ɓe coodan sabul ɓe coodan jangirde ɓe kakkilan deftere ɓe coodanan ɗum e amma bo tawa ɓe goodi fuu ɓe ɗum mari saneji maɓɓe ɗon jeeyi o bo ɗum pat majum dada man habda to yiɗi an waddi ɓe a ɓilliyam debbo habda hakkude mum ɓe baba mum ɓe nder ɗumen kaɓana ɓikkon man kaw kaw na haala maako amma wala ko sañjoto bo ba ɗum wayi noon ɗum wata ɗum ɗon nder ɓilla man noon yo ɗum ɗo to ha keɓen ummatere men nde de'a debbo te'amani o fofta gorko bo te'ini o fofta o te'iɗo o mata belɗum te'anaɓe bo leñol man ngol de'a ngol fofta leñol esiraɓe gal gorko bo ɓen bo fofta kam so to en loraki en daari ko annabijo wi sallllahu alih w sallama en kuuri be majum. Kadi nden derɗiraɓe hani maren en tawno ha nokkuje gure meɗen ɗo kam ɓi adama jooɗo e ñaama ha restaurant en taway ɗum ɗum cemtu ɗum ɓi adamaji ɗum cemtu ɗum in wawan sodgo jonta ɗo kusel o ƴakkade ɗe ngel borol sunkutemerre amma to o soodi ngel o waddi saare mako ɗo ngel ƴakkina saare mako ɓe barka Allah ceniɗo amma o wawata o waɗa ɗum o habda be magel toon saare mako bo ɗo jooɗi se ko Allah ceniɗo waɗi to nden ɗum ayiɓe na ɗum hunde wonde ɗum cemtu ɗum masine na ɗum hunde nde gorko hani siforago be muɗum. Nder muskilaji mawɗi fahin deɗiraɓe ko rewɓe giidata sergo ɓe mere bila mubarrir rewɓe man ɗon nder maɓɓe ƴaman ɗo gorum seram noon mere ɓe ɗon bo nder worɓe bo seran ɗon mere noon o laari ɓurɗo fottango mo o kam dilla ya sukloyo no suklori fuu ɗo man bo nder ayibeji gondaɗi annabijo alayhi salatu wassalam deɗiraɓe wato o wi abgadul halali inda Allah at-talaq ɓurɗum wañego halal fo Allah ɗo cergal fijirgo cergal mi seedi dillu o janngo bo te'a o bo dillu ɗum man nder aybeji ɗum woni na nder boɗɗum ɗum woni. To kadi mawdu'u nga gaɗɗen rawani ngaman mutaalliq be maga en gaɗino en colni dow kala goɗɗo fo o te'a debbo mo fu o te'e ngam noon wiyete ko sharia wi ɗum ɗo kuugal men rawaniwal en kolli bo no tele man kaniwago na ɗum jingango rewɓe na ɗum jingango worɓe ɗum wigo dede no Allah cenɗo yiɗi ɗum wona ɗabi'aji ɗi gaɗɗen be koye men ɗo kam ta en gartoɗi ɗi doole e ɗi gaɗama ɗi gaɗa noon ha ɗi gaɗaka bo jam bal ha ɗi gaɗaka ɓuuri en mbita ɗi gaɗe gam ta yimɓe jakto ɗum ɗo kam ɗum mawdu kuwanga jurbo huwi ɗum yi bote majum noon ɗum wayi e jotta bo jeɗiraɓe haala gendal man ngal no ngal ɓocorto rewɓe nana belɗum he nokkuje muɗum e gorko bo nana belɗum ha saare mum
ngam en wiɓe ɗum ha fuɗɗam boliɗe men to en ƴamanno ɓiɓɓe adama en jonta to en ƴami debbo ɗume damete gori ko warta wigo goram damata meɗo duniya aran to en ƴami gorko an bo ko ɓillete o wiya rewɓe ma ko ɗo ɓurata ɓillugo mo non ɗum wayi to eno ɗum ittorto noyi gorko nanirta belɗum ha saare ɗo ɓeɗon ceyi be maako ɓiɗon ɗowanimo so to en lortake ha ko Allah wi debbo bo nafsu chey so to en lorake en kuuwi fodde no jawmirawo azza wa jalla wi to kadi derɗiraɓe en ɗottoro Allah o walla o sañdia en yakeji ha jeeɗen ngendam ɗamɗo derɗiraɓe jede no ɗum woni man no ha lawol Allah ɗo enen bo geeɗiren ban noon yo kadi kamɗen rabboɗen bo ɗo kam ɗum hunde en bolwinde hitande e wakkatire ni noon Allah andi nde ɗum tanmi wolwego amma kala nanɗo ɗum fadderɗiraɓe o rabbo saare ma ko dow ban noon ɓikkon te'etekon ma kaɓen ɓe maranedi man diga ɗo ɗon e misaluji boɗɗi bo ɓe giya ɗum hakkude dada ɓe baba amma dada e baba koɓe gatta calaje maɓɓe jokkirli maɓɓe kaɓe maɓɓe ko baba man wiyata nder saare man ɗon dada bo ko tontoto wala no ɓinguel ma ilattoro bongel woda lawol no ɓinguel wurtoro ha nder nde saare ngel wona ngel bongel illa ma sha rabbu sey to Allah on muyi ngel woɗa amma asbab kam naje moƴƴingo ngel ngam man gaɗen bi a botka ha nder salaji man gaɗen gendal bongal paamen en derɗira e banno jawmirawo azza wa jalla wiyata innamal mu'minuna ihwa en derɗiraɓe kala julɗo gorko ɓe debbo fuu ɓe derɗiraɓe hidde koni on teeri ɗo derɗiragu man ngun arti wadgo to kadi derɗiraɓe en ɗottoro jawmirawo ceniɗo yilla jawmirawo azza wa jalla fondu en ɓe hutinirgo ɗum ni ɗum mawdou nga darɗen ilaj en fuu en ɗum mari mu'anat ɓi adama kam ni noon ɗum woni o te'an o te'enan o te'eteɗo ni noon ɗum wayi wala goɗɗo ni se o teeɗo walla bo ɓe te'anɓe mo walla bo o te'anɗo goɗɗo nden ɗum en fuu ɗum laarani kala goɗɗo fuu woodi mo o te'i ndego wonmo kanko ɓe te'antamo ndego woodi hannde woodi ni ko jongottirtamo ɓe majum to en keeɓi ɗum huuwi ɗo en nanan belɗum man ummato e juuɗe man latta misal tana men yaako en de'itira ɓe no gonɗen majum Allah cen ɗo wallu en dow majum ya rabbal alamin to kadi to Allah cen ɗo muyi derɗiraɓe janngo ɗum jemmare to Allah jaɓi Allah yettini balɗe meɗen hermare man ɗo ɗum jemmare nde darneten ban ko mbowɗen jemma no gas e jeeɗiɗi nden darnanoɗen ko harakaji kuuɗe meɗen derɗiraɓe to kadi dedi janngo man to Allah cen ɗo muuyi en wakkati puɗɗanoɗen man ɗo nden puɗɗeten wala walgo ha ɗo wala jengingo bo ngam ɗum jemmare nde en giɗi nanen koten bo ndewen Allah nden wala jengingo en puɗɗan jamdi man jeetati banno mbowɗen to Allah cen ɗo jaɓi timminen bo de wakkati nde Allah muuyi munasib ngam koten cuɓloɗen be rewgo Allah ceniɗo ha jemmare majum to kadi de ko luttanen ha qur'an man kanjum arten janngugo to Allah cen ɗo muuyi en giɗi mbaluɗen ha ragare suratul kahf inchallah to Allah cen ɗo jaɓi to kadi ɓawa to en jangi ɗum en daran ko jokkata dow majum ɓawo man kadi gaɗen du'a inchallahu aziz Allah cen ɗo fondu en kadi yettin balɗe meɗen ya rabbal alamin jazakumullahu khairan يا الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم برحمتك يا رب العالمين yo to woodi silmuɓe majum latti ɓe ko ha nder limcajum ɗo ɓe dokka ɗum to wala silmuɓe noon wakkatire wonde ɗo ɓe jaaɓe cindana ɓe noon yo ɗo fuu nder ko hani ballidiren ha majum inchallahu azim e ɗum tefri en bo ciftoren haala balle mbiɗon e garen ha julirɗe goɗɗo fuu ɗon no hokka dedi ko windanno inde muɗum goo ɗum bo pintanen ɗum inchallahu aziz ngam keɓen be majum enen bo dina men ɗo ka wawan dimbago ko to en kuwa e banno hani bo en kuwan pamarum ko Allah cen ɗo fondi en kadi Allah cen ɗo yaafo en Allah cen ɗo jaɓan en ko kuuɗen Allah cen ɗo warjo en dow ko kuuɗen majum bo ya rabbal alamin Allah fondu en hurugo ɓe ko nanɗen majum jonde men nder balɗe no gas e jeeɗiɗe ko woofa ha majum Allah yaafo en fuu hunde sadde deftere Allah ceniɗo lornen ko modiɓɓe mbi wala kayɗo tafsirgo nder men dede ko wi'a ɗum lorteten yo en torake Allah o yaafo en ha ko bofɗen ha majum e ko heɓta bo hawta en hambar jari man en fuu ya rabbal alamin barakallahu fi e hidde ko gaɗen do a derɗiraɓe woodi yimɓe cakkinanno yam ƴamɗe ɓe windi e goɗɗe majum dokken ɓe jawabu maji inchallahu aziz to gonɗo kam derɗiraɓe jawmigol windi dede en woluɓe ɗum timmi
o sinki haala rewɓe wonanɓe ha cala général ɓe ɓikkonum jacorina ɗum carte hon caca to o holli ɗum wonnugo ɓikkon man ɗum ekkitinugo ɓe ayibe pindinen dow majum to ngol kam en pindini man bo noon ngol ɗo bo jeɗiɗaɓe wolwi kañum bo haala wato ɗum ɗo rewɓe yahanɓe luumo ban ñalde jemma julde ɗo ya heewa ɗo faɗɗotira ɓe worɓe noon ɗum bo o wolwi dow majum o ƴami to kadi ko mbiyeten ha dow majum kam en pindini rewɓe majum en andini ɓe na ɗum hunde wonde julɓe ni rewɓe mum jaha mbaaloya luumo noon mbaala tarago toon woɗayi to ɓe jiiɗi sodgo kuje ɓe daara no ɓe codirta ɓe nelan to ɓe jahan nokkuje goɗɗe feere ɗe wala irin ban noon gaɗa noon o bo ƴami derɗiraɓe nder balɗe jottoɗen man ɗo salatol ngole ɓurata o wi salatol ɓurangol kam ngol annabijo andini salatu ibrahimiya ɗo kangol ngol ɓurata ko ngole ngol nanɗen ɗum salatol kam fuu kangol ɓurangol ngam sahabo en ɓe ƴamino annabijo sallallah ah sallama allah umrin min gaɗa salat dow ma min gaɗa bo salam salam kam min andi e salatu bo noyi annabijo wiɓe qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin ha yaago yeeso o wi hadise ol ɗon wi la salata li jari l masjid illa fi l masjid noygol woni ɗum hadisol cahigol woɓɓe ɗe kocira ngol mbar jari la salata kamila l ajri wala julde timmida mbar jarire woɓɓe bo ɗon mbiya bangol wino goɗɗo keddiɗirawo julirde wala bo usre o mari jude mako man sahatako manade jaɓatake ha lecceniɗo yo ɗum sollugo ɓi adama dow o juula ha julirde ngam pamarum man kam nakkisidgo julde mako man mawɗum man to en kooti bannogol wayi man noon bo lattago julde mako man nde jaɓaka e ko nde jaɓande bo gotel ɓe no gas e jeɗɗi kam nana gotel na ɗum hunde woore oɗo ha saare ɓe dokkanno masalan borowol oya bajude ɓe dokkanno gas e jeɗɗi wala juulowo ha saare muɗum o wi woodi bo hadisol wiyata la wudu'a liman lam yadkur ismallahi taala alayhi wala nagarɗam wala na nagarɗam mo innayi inde allah ɗo bo mana man la wudu'a kamil al ajri wala nagarɗam timma mbar jarijam goɗɗo to oɗon nanga o wiyay bismillahi manama na nagarɗam man ɗam sahatako innama nagarɗam man mbar jari ma jam timmiditta sey o wiya bismillahi yaake o fuɗɗata nagarɗam mako majum o bo ɗo wiya her ɗo ɓiɗɗo debbo ɗon no nder masiboji o dañi jaaluru non noon bila mo o teeri to o yiɗi ha o lorano allah ceeno no o watta kam ɓinguel man kam ngel mbaratake ngel wala ko ngel watte ngel jogi ba ɓikkon fuu dañaguel man ngel ɗo yo kanko bo o tubana allah ngendam mako fuu o miccito ha dow majum o wasmita ko o waɗi majum o numa bo ha balɗe mako timma o waranta gueddal ngal o waɗno majum ɓinguel man bo ngel sakkintake ngel wudintake o jogo ngel amma ko waɗete kalluɗum ha jiya man kam o laara gaɗɗo mo zina man o mo o waade o wiya ɓinguel man ngel muɗum hocca ngel ɗum kana ɗum mbiyete ɗum ko ndamo dari o wi ɗum ɓiyi ko saria kam anda ɗum ɓiyi ko ndego saaro en mako ma mbiya on man hocca ngel kanko ɓe kocca ngel o hocca ngel kam o hocca noon amma na ɓiyi ko kanko o wiya ngel mako debbo wiya ngel mako amma saria kam na ngel mako ngel ronatamo ngel tammaki bo rongo mo ngel o tammaki rongo ngel amma ɓinguel man kangel kam ngel wudintake ngel yeɓatake ngel jogue ba ɓinguel marguel baba sar'inkejo ɗo nonnoon kangel bo ngel jogorte on man bo tubana allah ceniɗo o wi to debbo ɗon damotiri be gorum ɓe narrata o ɗon wiyani no ɓe gaɗata yo ɗum kam na en jaabiɓe ɗum ɓe lorto ha dow to ɓe nanayi dedei ko mbiɗen ɗo ɓe cooda ɗum ha kasedji majum ɓe nana dedei jihaɗe debbo no hani o wona gorko bo no hani wona ɓe culhotira ɓe jafotira ɓe gonda dow banni ɗo bo ni wiyete jawab amma to ɓeɗen jooɗi bondi noon ɓe ngala belɗum ha duniya ɗo yama bo ɗum ɓilloya ɓe ha lahira majum o wi to debbo dañi ɓaawo balɗe 40 o loranaki goriko ha ɗum nangi lebbi 3 o tegal man na ta'i ɓeɗon mbiya noon o wiyam ɗum gonga na jawab man kam na ɗum gonga ko lebbi 12 ɓaawo o dañi o yiday be goriko tegal kam memaka wala ɗo na ɗum haala tegal wadde sharia kam dedei ko holli to ɓaawo iyam ma ko ta'i to wala batte ko ɗum torratamo goriko to yiɗi waranamo to wala ko damiɓe bo ha wakkati ɓe jiɗi amma na ɗum hunde memande wuttudu tegal majum yo kadi ndani ɗo o bo ɗum ƴamɗe muɗum ɗe ƴamno en ha wakkatiji ɗi gonnoɗen ha ɗo majum o bo kañum bo wi pindinen no haala nediji qur'an yimɓe ɗon gara ɗo goɗɗo joyina qur'an ha lesdi noy yo ɗum kana en timmini jonde man waɗa en ɗon gasto kadi ko ha calaje bo enen ɓe ɓiɓɓeji men pat kabden ne'anoɗen deftere allah man en jogata ko nde dedei no giɗɗen noon jogoroɗen deftere man ɗo dedei banno hani handay yimɓe lattoɗon geebi qur'an moy fu ɗon joguinde noon a kabden ɗum lattoɓe boɗɗum masine yo kadi allah cenɗo fondu en dow majum koɗi gongol bo wari ɗo allah andi on bo ko ƴamata ha magol jaboɗen ngol gaɗen do akadi
yo wi kanko bo o debbo te'aɗo o wawata windugo be arabiya bo ngam majum mi yaafo o windi ɗum be ajamiya de no o wawata famnirgoyam. o wi o woodi gorko majum ɗo yiɗa julgo aynayi julde muɗum geebiɗo julde man, to kadi noyi hani o waɗa? ni on man ɗo ko gasatoɗen kam o habda o tiiɗa ɓe gorko man kam tawon kañum man kam habda anditade ɓe ko o watta man ɗum ayibe, o habda ni o latto o juulowo e debbo bo daro darde da'iya, daro ƴownotoɗo mo ha dina majum, ƴownoro mo ni ɓe hakkilo ɓe zaman tokko wolwango mo toro Allah bo dow no o habdata o juula man. nanema debbo kam nde goɗɗum hunde jalotode gorko muɗum, to wakkati julgo waɗi o findina mo holla mo ɓe ɗo dilla julirde ɓe bo koyɗum na ɓe catuɗum bo yo o habda ɓe nin noon man kadi na ɓe jawal ni ɓe hakkilo ha gorko man heɓa kañum bo juula. amma to goɗɗo ni hande lattake ha debbo muɗum famanimo kanko o gorko amma o yiɗa bo julgo, debbo on ɗon juula ha famanimo hande kanko ɗo o yiɗa julgo, ɗum ayibe masine. ndego ma to debbo ɗon wolwana mo o wiya ɓilliyam noyi lattortoɗa anon aɗo daman mi semi ummo mi juula, handayi hande ɗiɗaɓe gorko kam o latto kanko ardi hagal kala dina fou, debbo mako bo kañum bo tokko kadi. yo kadi Allah cenɗo fondu en ya rabbal alamin. yo o wi bo ha nder ɗerewol mako man to en ɗon gaɗa du'a ɗo numen ha du'a men man Allah wat gori ko on bo juula, ballen mo ɓe du'a ha majum kadi en ha majum kadi Allah cenɗo fondu en. jurum ɗum masine, debbo ni gori ko on latto julgo man bo wala ha muɗum ha banni ɗum ayibe masine. Allah cenɗo hande en. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا محتاجا إلا أغنيته، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم يا أنيس كل وحيد، يا صاحب كل فريد، يا شاهدا غير غائب، يا قريبا غير بعيد، يا من لا تراه العيون ولا يصفه الواصفون ولا تخالطه الظنون ولا يخشى الدوائر ولا تغير الحوادث، يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار، وعدد قطر الأمطار، وعدد ورق الأشجار، وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، يا من لا تواري منه سماء سماء، ولا أرض أرضا، ولا بحر ما في قاره، ولا جبل ما في وعره، منزول بك كل حاجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الصالحين، واجعلنا من المهتدين. اللهم آت رقابنا من النيران، اللهم آت رقابنا من النيران، اللهم آت رقابنا من النيران.
اللهم اجعلنا ممن توثقهم في هذا الشهر المبارك، وافد علينا من كل ما تصيبه لنا في هذا الشهر المبارك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا رب العالمين. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك يا رب العالمين. اللهم أدم علينا خشيتك في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين، ألف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم قلب قلوبنا على دينك وثبت قلوبنا على أحوال دينك يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية العالم. اللهم تب علينا وفي بركاته يا رب العالمين. اللهم ارفع البلاء وانزل الشفاء. اللهم ارفع البلاء وانزل الشفاء. اللهم عليك بقطاع الطرق، اللهم عليك بهم يا ربي فإنهم لا يجزونك. اللهم اكفناهم بما شئت يا رب العالمين. اللهم اعذنا من الجوع والعري والعطش في بلادنا يا رب العالمين. اللهم اجعل الأمن والسلام والاستقرار سائدا في بلادنا وبلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وحاضرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم انقل موتانا من ضيق اللهود إلى فية الدور في الجنان في سدر مخدود ودلح ممدود وذل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. اللهم ارزقنا حسن الخواتيم. اللهم ارزقنا حسن الخواتيم. اللهم حول لنا سكرات الموت. اللهم حول لنا سكرات الموت. اللهم تقبل أرواحنا اقبضها وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا بعد الموت. اللهم توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم دحر قلوبنا من النفاق، دحر قلوبنا من الرياء، دحر قلوبنا من الخيانة. اللهم دحر قلوبنا يا كريم. اللهم تقبلنا لا تردنا خائبين. اللهم أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما عملناه في هذا الشهر إلى أرواح أمهاتنا وآبائنا يا رب العالمين ومن سبقونا بالإيمان. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم وحد كلمتهم يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز دينك وأنصاره. اللهم أذل الشرك وأنصاره يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. derɗiraɓe alhamdulillah en fu meɗen jogoɗen needi nde'en worɓe ummo law derɗiraɓe ɓe jawɗum accana rewɓe babal gam rewɓe tedduɗum. worɓe ɗo arta ummo ɓe de'irre bo ba'anteji tan doflotira derɗiraɓe e bo ha canodiren en fu meɗen kam en koyno ɗum. barakallahu fikum. en pat kabden ni kadi yimɓe to balɗe poɗake en kawruma wakkatiji goɗɗi Allah cenɗo fondu en. nde en noon derɗiraɓe wala acci babal barakallahu.